Jamgeno waali fini wiyete men ñande dewo 2 Mboyi 2025 ina hawri 2 Korka 1446 fergo ko waɗɗi e kellifaɗo daganaki kellifaɗo nde nemnata tubabuya hoto o wi ha Allah fewnamo ɗum jeya ko e maale malkise e wembede e mehede jiiɗe ɓernde ina waɗɗimo rende ɗemgal makko e pankare e bonɗi e haala bonka e wondirde ceergal e gufde julɗo e hoynude ɗum e yennude ɗum e hulɓinde ɗum ko alda e hakke sariya ina waɗɗimo rende jiiɗe makko e laarde ko harmi daganakimo nde o dardata julɗo laarande nde ina tooña ɗum so wona taw ko o fasige nden waɗɗi ko hiiɗademo duɗal Pulaar murtude Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen